Kuuɗe Lilaaɓe suura 19, aaya 1 yaaki 10. Bulus nder gariiri Afisa. Carel ko Afoolos woni gariiri Korinti, Bulus tokki laawol ƴiwrungol nder kocceeje, o yahi Afisa. Ton o tawi woɓɓe tokkuɓe Yeesu. O ƴami ɓe, o wi'i, "Koo on keɓii Ruuhu Allah nde ngartuɗon tokkuɓe Yeesu?" Ɓe nooti, ɓe mbi'i mo, "Min meeɗaayi nanuki habaru Ruuhu Allah." O wi'i ɓe, "Iri ɗume baptisma ngaɗanaaɗon?" Ɓe mbi'i, "Baptisma Yahaya." Bulus wi'i, "Yahaya waɗii baptisma tuubuki. E mo wi'a yimɓe kooloo goɗɗo garayɗo gaɗa maako, waato Yeesu." Nde ɓe nani non, ɓe ngaɗanaa baptisma nder innde Yeesu Joomiraawo. Nde Bulus yowi juuɗe muuɗum dow maɓɓe, Ruuhu Allah jippoyii dow maɓɓe, ɓe meti nder ɗemɗe ɗe ɓe anndaa, ɓe puɗɗi waajinki. Ɗuɗki maɓɓe waɗii yimɓe 12. Bulus waɗi lebbi tati, e mo waajinana Yahuudanko'en nder suudu do'aare e sembe maako fuu, kulol walaa. E mo medda e maɓɓe, e mo fooɗa hakkiilo maɓɓe, haa o anndini ɓe habaru laamu Allah. Ammaa nder maɓɓe e woodi ɓe ko'e jorɗe. Ɓe nganyi hoolaaki Yeesu, ɓe meti haala kalluka dow laawol Yeesu yeeso yimɓe fuu. Ngam maajum, Bulus sendiri e maɓɓe, o hocci tokkuɓe Yeesu. Koo ndeye nyalnde, e mo ekkitina nder suudu janngirde Tiraanus. O waɗi ka waɗuki non duuɓi ɗiɗi, haa Yahuudanko'en e leƴƴi Aasiya fuu nani haala Joomiraawo. En nanii nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o, gaɗa Afoolos alii Aafisa, yahi gariiri Korinti, sey Bulus so'ii gariiri Aafisa, bo non no o waɗannooɓe alkawal wiiki, o so'oyto to maɓɓe to Allah jaɓi. Aaya 1 yaaki 3. Carel ko Afoolos woni gariiri Korinti, Bulus tokki laawol ƴiwrungol nder kocceeje, o yahi Aafisa. Ton o tawi woɓɓe tokkuɓe Yeesu. O ƴami ɓe, o wi'i, "Koo on keɓii Ruuhu Allah nde ngartuɗon tokkuɓe Yeesu?" Ɓe nooti, ɓe mbi'i mo, "Min meeɗaayi nanuki habaru Ruuhu Allah." O wi'i ɓe, "Iri ɗume baptisma ngaɗanaaɗon?" Ɓe mbi'i, "Baptisma Yahaya." En nani, nde Bulus wartoyi gariiri Aafisa, sey o tawi woɓɓe tokkuɓe Yeesu, waato kooliiɓe Yeesu Almasiihu, koo Annabi Iisaa, nde ɓe nani waaju Afoolos. Sey Bulus ƴami ɓe wi'i, koo ɓe keɓii Ruuhu Allah nde ɓe ngarti tokkuɓe Yeesu? Ammaa ɓe mbi'i mo, ɓe meeɗaayi nanki habaru Ruuhu Allah. Sey Bulus fuɗɗiti ƴami ɓe wiiki, iri ɗume baptisma ɓe ngaɗana? Ɓe nootii ɓe mbi'i Bulus, baptisma Yahaya ɓe ngaɗana. Aaya 4 wi'i, Bulus wi'i, Yahaya waɗii baptisma tuubuki. E mo wi'a yimɓe kooloo goɗɗo garayɗo gaɗa maako, waato Yeesu. Ɗo'o, Bulus faamtini ɓe, Annabi Yahaya waɗanii yimɓe baptisma tuubuki diga hakke. Ammaa Annabi Yahaya wi'i yimɓe ɓen ɓe kooloo garayɗo gaɗa maako, waato Yeesu Almasiihu, koo Annabi Iisaa, mo Allah liloyi ngam hisnuki duuniyaaru diga hakke e kiita Allah garayka nyalnde darngal. Waato Annabi Yahaya e tabbitinana yimɓe, naa kanko woni Almasiihu kisnoowo, ammaa Almasiihu e wara gaɗa maako. Ngam non yimɓe kooloo mo, ɓe keɓay yaafuye hakke maɓɓe e kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, ɓe boo keɓay nattuki wuro Allah, waato aljanna. Aaya 5 yaaki 7. Nde ɓe nani non, ɓe ngaɗanaa baptisma nder innde Yeesu Joomiraawo. Nde Bulus yowi juuɗe muuɗum dow maɓɓe, Ruuhu Allah jippoyii dow maɓɓe, ɓe meti nder ɗemɗe ɗe ɓe anndaa, ɓe puɗɗi waajinki. Ɗuɗki maɓɓe waɗi yimɓe 12. Gaɗa Bulus faamtinii ɓe ɗu'um, o waɗani ɓe baptisma nder innde Yeesu Almasiihu, nden o yowani ɓe juuɗe. En nani, sey Ruuhu Allah jippoyii dow maɓɓe, ɓe ngaɗi ka metirki ɗemɗe ɗe ɓe anndaa, e ɓe ngaajina habaru Yeesu Almasiihu, waato Annabi Iisaa. Aaya 8. Bulus waɗi lebbi tati, e mo waajinana Yahuudanko'en nder suudu do'aare e sembe maako fuu, kulol walaa. E mo medda e maɓɓe, e mo fooɗa hakkiilo maɓɓe, haa o anndini ɓe habaru laamu Allah. En nanii ɗo'o, Bulus waɗi lebbi tati, e waajinana Yahuudanko'en nder suudu do'aare, e mo fooɗa hakkillo maɓɓe, ɓe kooloo Annabi Iisaa mo Allah liloyi ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke e kiita maako garayka nyalnde darngal, ɓe keɓay yaafuye hakke maɓɓe e nattuki wuro Allah, waato aljanna. Bulus tabbitinani ɓe, Allah Joomiraawo waɗi e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan ɓii Aadama heɓirta yaafuye hakke muuɗum e kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal e nattuki wuro Allah, waato aljanna. Ngam non ɓe kooloo Annabi Iisaa ngam ɓe keɓa nattuki wuro Allah, waato aljanna. Non ammaa bandiraawo am an hettindittooɗo, Allah Joomiraawo e tabbitinan ma ɗo'o wiiki, e laawol hoolaaki Annabi Iisaa tan mo o liloyi keɓirtaa yaafuye hakke maaɗa e kisndam diga kiita maako garayka nyalnde darngal e nattuki wuro maako, waato aljanna. Ngam non, sey kooloɗaa Annabi Iisaa nder ɓernde maaɗa, sey ko walaa, a heɓay yaafuye hakkeeji maaɗa e kisndam diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, a bo nattay wuro Allah, waato aljanna. Sey paamaa wiiki, walaa wongol laawol jaarayngol ma wuro Allah koo bo aljanna, sey to a hoolake Annabi Iisaa, mo Allah Joomiraawo e hoore muuɗum waɗi, warti laawol ngol ɓii Aadama heɓirta nattuki wuro maako, waato aljanna. A faamii ɗu'um, bandiraawo am? Aaya 9 yaaki 10. Ammaa nder maɓɓe e woodi ɓe ko'e jorɗe, ɓe nganyi hoolaaki Yeesu, ɓe meti haala kalluka dow laawol Yeesu yeeso yimɓe fuu. Ngam maajum, Bulus sendiri e maɓɓe, o hocci tokkuɓe Yeesu. Koo ndeye nyalnde, e mo ekkitina nder suudu janngirde Tiraanus. O waɗi ka waɗuki non duuɓi 2, haa Yahuudanko'en e leƴƴi Aasiya fuu nani haala Joomiraawo. En nani, woɓɓe njaɓi, koolii Annabi Iisaa, ammaa woɓɓe nganyi hoolaaki Annabi Iisaa. Ɓe ngaɗi ka metuki haala kalluka dow laawol Annabi Iisaa, e ɓe ɗaɓɓita haɗuki yimɓe kooloo mo. Sey Bulus sendiri e maɓɓe. O hocci kooliiɓe Annabi Iisaa, o yaari ɓe suudu janngirde Tiraanus. En nani, koo ndeye nyalnde, e mo ekkitina ɓe wolde Allah haa duuɓi 2. Haa e non, Yahuudanko'en e leƴƴi Aasiya koriiɗi fuu nani wolde Joomiraawo. Nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o, en nani, woɓɓe njaɓii koolake Annabi Iisaa, woɓɓe bo nganyi. Diga ɗon sey Bulus sendiri e maɓɓe, o ali ɓe. Bandiraawo am, ɗum e holla en, tokkaaki Annabi Iisaa koo hoolaaki Annabi Iisaa naa ɗum doole. Ammaa daraaki koo daraago yeeso Annabi Iisaa nyalnde kiita, ɗum doole. Ngam Allah Joomiraawo e hoore muuɗum tabbitinanii en wiiki, Annabi Iisaa waɗanta ɓii Aadama kiita nyalnde darngal. Ngam non, bandiraawo am, sey paamaa wiiki, koo a wanyii hoolaaki mo to duuniyaaru ɗo'o, nyalnde e wara, a yiɗi a yiɗaa a daroto yeeso maako ngam kiita. Sey nyumaa dow ɗu'um, bandiraawo am. Haani njaɓaa ko Allah wi'ata ma ɗo'o, kooloɗaa Annabi Iisaa, ngam keɓaa kisa diga kiita Allah garayka nyalnde darngal, nattaa wuro maako bo, waato aljanna. Bandiraawo am, tora Allah Joomiraawo wanginan ma goonga muuɗum nder ɓernde maaɗa dow ko nantaa ɗu'um.